min gaddani en lawol ngol tokkata kefta numéro ji maɗa majjunoɗi diga ko puɗɗuɗa waɗugo Facebook ha waddugo hande. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum min Momodou Adamou Haruna. Hande bo min gaddani en ɓe tindinore feere tilimde marde bote sosai. Lawol ngol goɗɗo tokkata hefta numéro ji muɗum majjuɗi diga duuɓi ko sali. A tawan goɗɗo e mo marno numéro ji mo yewtida ɓe himɓe, a tawa téléphone mako wujjama, ma bo pis mako heɓi probléme ko ɓe maɓɓingue ɓe bloquingel, to yehi o waɗi welcome back, ma bo yehi o recondisi sim man ɗo, a tawa nda numéro ha may ɗum hanka, amma numéro ji mako ɗi himɓe mako ɗi pat ɗi majji. O wala lawol wongol ngol o ɗaɓɓititta o heftira ɗi bo. To minon bo min biɗitonake en hande min keftani en lawol ngol tokkata kefta numéro ji may diga ko puɗɗuɗa waɗugo Facebook ha waddugo hande. Yawwa mbatane min hakkilo ngi on de ɗen ɗum tan mi salorago, amma hedde ko non may ɗo ta jite abonugo e chaîne may ɗo Jayngol Placo TV. To hande on arande maɗa warugo ha channel man ɗo, laaru seragal jungo maɗa ñamo a yiyan bindi boɗeji ɓe bindi abonné ma bo subscribing. A abona ha channel may ɗo heɓat kala nde min gelɓi vidéo fu ɓe notification ɓe kolluwa min gelɓi vidéo. Seraɗo ngal jungo maɗa nano liking, tangue jite waɗugo liking moɗon ɗon ɓe sembinango min dokke min ngara ko waddonogi on vidéo ji tilimɗi ngam man ɗo en dillu nder vidéo men jonde den ɗum tan mi salorago. Yawwa arande man ɗo ni to a wari min tammi resango on lien je on memata yara on babal nastudo ngalon ɗum ha description arandejum ma bo ha comment arandejum. Yawwa to min mbima ha description a wawa nasta ha description ko ha comment min desay lien may ha babe may ɗiɗi fu. Jotta to min mbima ha description nda min kolluma babal ngal nastata ndara ha description ma bo ha comment arandejum man ɗo. Misalu man jotta to min mbima a lara ha description min desanay on lien kuje ɗo man ɗo, to a wari to min mbima ha description sai a taskito nda ɗo a memata. Ɓawa to a memi ɗo ɗum waddunote banni, nda ɗo kanjum woni description ɗo, nda lien may, nda lien man woni ɗo kanjum a memata ɗum yaruma. E to min mbima ha comment arandejum bo a dirtoto les, a waɗan ko dirtago les banni, aɗo dilla les, ɗum waddunote ha les to a yehi vidéo ji man ha ragare. Nda ɗo kanjum on woni description, kanjum woni lien je min desanma ha comment arandejum, sai a taskito. To min mbima ha comment arandejum min desantama a dirtoto ha les a wara, to min mbima ha description bo a lari ha min kolluma description. To lien man ɗo min tammi resango on ɗum ha description be ha comment fu, ha ɓuri hoyangoma fu a yaha nata a lara ɗum. To min mbi on ngalon subscribing bo ma bo ngalon abonné, to a wari nda bindi ɗi boɗeji nda ɗiɗo a laari ɓe bindi subscribing, téléphone am be anglais woni min, to je maɗa tun be français woni abonné zabonné a larata ɓe bindi, sai a mema domaji banni. Ayi ɓawo memi domaji ɗi garti ɓaleji, nda kungel ɗo a yingel bana lenguru sai mema domagel banni, ayi koye garti hankoye tatoy sai mema ngel ngel dow ɗo. To ɗo on to min gerɓi vidéo ni ɗum warante tan wala ɓe ɓilla. E nda babal ha min mbiyatama a waɗa liking bo, nda kolel je min mbiyatama nda hangel woni ɗo, jotta sai a mema domagel banni a laari ngel warti en bleu, to ɗo on lawol ngal tokkata a waɗa liking. Nonnon to min mbima ngaɗa partage majum ma bo ngaɗa share ɗi, nda ɗo a memata to a yiɗi yerɓango ɗum goɗɗo a yerɓanamo lien man ɗo, nda ɗo memata a mema ɗum banni. Ɓawo to a memi ɗum ayi nda ɗum waddanima, to giɗɗa yerɓirango goɗɗo ngal WhatsApp na, ngal Bluetooth na, ngal message, ngal Telegram, ngal Instagram, kala ha yiɗi fu. Misalu e ngaɗa min ha WhatsApp mi yiɗi yerɓugo ɗum sai mi mema dow WhatsApp banni. Ayi ɓawo to mi memi dow WhatsApp banni ayi ɗum waddunoyam nda himɓe ɗo, jotta mo mi yiɗi yerɓango ɗum, misalu mi yiɗi yerɓango ɗum oɗo ɗo Adamou Haruna, sai mi mema dow majum banni, sai mi mema ɗo a laari nda ɗum wari sai mi mema ni. To jotta ɗo mi yerɓanimo lien vidéo man ɗo, hanko ma to wari o meman dow majum tan sai o yaha o lara. Yawa ɓawo ɗon sai a memi dow lien may banni, to a memi dow lien may a laari min no ɗum waddonoyam ha téléphone am, amma an ɗum wawai ɗum waddonoyma babal ngal a watata adresse mail je a maɓɓitiri Facebook maɗa may diga arande, ma bo numéro haka maɓɓitinoɗa Facebook maɗa may ɗo. To sai a waɗa to ɗum numéro maɓɓitinoɗa Facebook maɗa ma sai a waɗa numéro may mi tammi a andika be mot de passe maɗa. To ɗum adresse mail ma a waɗa adresse mail may a waɗa mot de passe maɗa, code de sécurité. To a waɗi sai a waɗa suivant a yerɓa. Ɓawa to a yerɓi ɗum waddanoyte yesso téléphone maɗa ban tan ɗum waddaniyam. Min ko waɗi ɗum waddanayam non may déjà mi artino mi naati ɗum. To ɓawa to ɗum waddanima banni sai a mema dow ha ɓe windi contact ɗo, sai a mema dow majum banni. Ɓawa to a memi dow majum banni ɗum wawai ɗum waddanoyma ɗum wima contact you are updating from Facebook, nda dow layel ngel cewgel ngel giɗa sai a mema dow magel banni. Ɓawa to a memi dow magel nda ɗum ɗo a laari nda ɗum waddunoyam numéro ji am, numéro ji diga wakkati komi fuɗɗi waɗugo Facebook ha waddugo hande, nda numéro ji may belɗum majum
numéro ha kala non enregistrenoɗa numéro may fu be inde ɗum waddonoyte inde may tada inde man ɗo mi tammi to on laari on taskito on genda inde may jotta to mi yiɗi nastugo mi laara numéro man a wawan mema dow numéro may banni ɓawa to a memi a laari nda numéro ha may raka ɗo a wawa kosaka ɗo on lawol koygol ngol tokkata kefta numéro ji maɗa ɗi fu jotta a laari ɗo ɗum numéro ji amin diga ɗi mi fuɗɗuno wakkati ko mi fuɗɗi waɗugo Facebook jotta a laari nda numéro ji may kanji ngoni ɗo daɗɗi mi dilla less a laari to ɗum be français gaɗɗirnoɗa inde may ma ɗum waddentata be français jotta a laari nda numéro ji ɗiɗi mi windi be arabia kanji ma daɗɗum ɗo ɗi gaddoy be arabia to mi memi dow maji banni ni nda numéro may ɗo on tokkata kosa numéro ji may be lawol koygol mi tammi on paami yawa bandiraɓe fulɓe ɗo on garɗen ragare tindinore ma bo vidéo meɗen ɗum tindinɗe lawol ngol goɗɗo tokkata hefta numéro ji muɗum majjunoɗi téléphone muɗum duuɓi ko sali diga wakkati puɗɗuɗa waɗugo Facebook ha waddugo hande e ta gejjite waɗugo sharing on partage e lien vidéo lamin man ɗo heɓa bandiraɓe ɗuɗɓe dara mbotoro be majum non may ɗo ɓedda sattinango min jokke e waɗugo subscribe non abona e chaine man ɗo bo e on kabda bo on gaɗa likin moɗon ɗon nder ko ɓeddata sattinango min jokke min gaɗa ko waddangon vidéo ji ɗuɗɗi e to wodi ko sarguma wodi ko yiɗi jamtago bo a wawan jaa less ɗon ha comment section a wawan bindanamin dede ko sarguma e nda numéro ji amin ɗon bo numéro ji ɗi WhatsApp to wodi vidéo ɗum marɗon haaje min gaɗana on nder balɗe gareɗe on mbawa wolwonogo min ƴammo min biyon min kaza marɗon haaje min gaɗana on ko ma bo wodi ƴaɓolgol giɗɗon ƴamgo min mbawa jabago on to ɗum dede komin andi ngam may on jarama bandiraɓe